بالله وبه نستعين والصلاة والسلام على الهادي البشير وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن ولاهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرا من دارو بهديان كوب شريف لا تي في من تشلمينا ومتشلمنا بنجوم تشلمينا ودين الإسلام نون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن در يوتر من دين الإسلام يوتر يوتر دين برو هند من بسم الله تشرنا جمن نوني إبراهيم سال بورل مام سال Ibrahima Sall ko gandaado ndi leedi he no feewi ko baajotoodo e nder fedde wiyeteene Wuduhul Islam fedde waajotoobe e nder Jamiyat Ansar Din Al Islamiyya o bismima min do kaydo hande mamin jewtidi e makko e yoga e masalaaji diina so Allah jabi kon hade en nadde yewtande non min biya ciana jo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ciarno ibrahima andi hunde fof jodi koy kulul allah allah yamir en ko o hal ni nukuji kewdi der qur'an ittaqullah ittaqullah kulli allah kulli allah joni min jidi ko kalna min hande hol gonde male kulul allah karine hura allah hol male malde kande tawede e makko ha ande kare ko kulowo allah bismillah e bandirabe hediyankobe en puddurima golle de riwtude sheybaane e jonde meden he woni a'udhu billahi minash shaytanir la'in arrajim e ciagal mudum charno usman eden puddoro golle de inde allah dum woni bismillahir rahmanir rahim kanko woni jom yurumende huptidinde aduna o yo allah wadan en dum enen e dendangal kala hediyanke kanko woni jom yurumende herulinde to lakara yo allah wadan en dum enen e dendangal kala jullo hokka en yurmende aduna o hokka en yurmende makko lakara en tiid non ha may kono ko dum nyaageten allah yo allah wadan en dum e wa sen benni don eden puddoro golle de ha joni julde e muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama dum woni nyaagoden allah mojjere mun e kisal mun e barkeji mun yo wad dum e bajjo aminata dum woni muhammadu ibn abdullah wanje dum e makko e dendangal ahlu bayti makko en e sahabaabe makko e dendangal kala juldo mojjo e charno men charno usman kala namnal mangal hande so allah jabi ko dum ngartane jabaade eden jidi yewtande yimbe be ko faati e male kulol allah ad andi kulol allah sa addi dum tan a addi hunde himmunde no feewi hunde himmude sabu ko dum woni ko allah yamiri an kulol allah ko yamira wonde kala juldo mojjo alsira magal ma wawata timmude so wona tawa ade jogi kulol allah timmugol dum ko wajibi so tawi kulol allah gol non manki tan a ala haydar yo allah wad en hulobe allah dum wadi si en daari en daaran e nder qur'ana en tawan allah ene haalde e men nokkuji kewɗi e to bange kulol allah nokkuji kewɗi allah ne wiya ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida dum e ko nandi e mudum ne ton ha heewi allah ne wiya en kulee allah kulee allah kulee allah ay ngul don kulol allah de ko hono non nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haaldi e hadisaji muɗum o wi wonde kanko e hoore makko omo haalde e hoore makko yo hul allah kadi omo haalde yimɓeɓe yo kul allah usikum wa nafsi bittaqwallah nelaɗo serani somo haala omo haaldadani meɗe wasiyo on e hooram e mon onon hettiɓe kamɓe enen foof gaari hakkulen allah yewtan ɗum andi kay nelaɗo so wini ko haw jangina en kono wona kanko kam hulani allah kanko kam ɓuuri ɗon eyyi ɗum noon kulol allah li ahli taqwa isna ashara alama kulol allah jomiraɓe jateteɓe ɓeɗo ko hulɓe allah tigui tigui ɓe yo allah wattu men e mabɓe pour neɗɗo andire ɗum tigui tigui ɓe mbi ko ma jogoɗa sifaji sappo e ɗiɗi tawe e maɗa ɗinno sifaji ko sifaji moƴƴi noon yo allah tawmi ene majji
dum wadi o haali o wi an abi ja'far bun muhammad bun ali al baqir alayhi salam qala kana amir al mu'minin alayhi salam yaqul inna li ahli at taqwa alamatun yu'rafuna biha o wi ya andu yumbe anditirtebe kulul allah be male de be ganditirte wonde be kuli allah o wi abu ja'far mo ngannda hore mako bun muhammad bun ali al baqir yo welende allah won e mabbe kambe be do fof o wi kanko o do o wi lamdo julbe dum woni amir al mu'minin ali ibn abi talib ko e der halaluji on don o nokki adandi don hankadi nokkama do labi de wono sayyidina ali ko kanko woni mo nelaado wi ko nelaado wi so kanyum kanko so woni suudu gandal o wi ko ali woni damangal ana madinatul ilmi wa ali babuha alhamdulillah rabbil alamin kanko ali non o wi ye en gandu yimbe anditirtebe kulol allah be e be ganditire dum sifaji won e sifaji din be ganditirte ay a wawa yidi neddo tan biya kari ko kuldo allah dum dum don ne humpuma anda kono sa wondi e neddo a andan e mun ko heewi a jangan e mun ko heewi won sifaji jirata mo tan a jogoto dalil wonde o do de ko kulo allah kono dum jiida mo do ada way jogonade mo jikke mojjo wonde ko kullu allah tawde ko juldo do wonno juldo faani ko wulde allah kono a wawa sedanade mo dum kono a jogonto mo jikke mun mojjo kono ko jogodden halde do ko so tawama e neddo tan hankadin on kay ko julbe cedani mo mo tigi o do de o mo jaay hulbe allah be dum woni ko sayyidina ali yidi wiide en o wi en den din don maleji male hen gadano o wi ko sidiqul hadisi jomun so haali tawata maana kongul makongul ko gonga o fenata andi waktuji men di jaajaade no fe mbaa wiide eden jaagno hen no feewi kono ko ha faame tan bela de mbaawa halde gede sappo e didde fof eey gidel gadnengel o wi joomun sa teskima a tawan o fenata ko kalo gonga tan kala ko haali tawta gonga fenade alay o wi gidel dimmengel sifa dimmo o wa adaul amana tawata ko mo totta holare eey ko neddo kolaado timmino wo holare dum woni jikku dimmo o o wi mana jikku tatabo o wal wafa'u bil ahdi ko so adundiri e ma ko timmino o adi wattu hakkille ma de do gerde kalten de do so timmi e neddo tan sayyidina ali wi sikke ala hen an a yenti e hulbe allah be dido sifaji di timmata e neddo abada sona neddo kuldo allah kono ne tiide ha ma yaw fenande hande no way hewde e sanga meden est ce que ko neddo fu hande way halde gonga han donc o wi tatabengel joomun ko omo timmina aadi makko so aadani ma hun tan gasi asikita ko o wi gedel ha joni naye bengel tawta joomun ko ene famdi wasu wa qillatul fakhri de wonno kulol allah so yi hankadin ha naati e bernde neddo naati hankadin nam e juldo tan joomun wawonde basatodo tan hankadin tawadu aram yankinare alam nde wonno joomun famdam yeta hore mun kanyum ko tagore allah tan tokosere ene tedda do yumbe do kono joomun ne famdana hore mun e yeso allah dum won hankadin fakhur wawa arde a famide o wi mana e sifa joyobo o ko wal bukhli joomun kadi famdam ha joni ko wiete tiid allah jungo bakhilagal a yaltan dum ha laba a wonta bakhil yo allah dandu en bakhilagal sharro bakhilagal mojjaabe woni neddo mo buudu mun samata e leedi hay sa woni bakhil no fay hay rewbe ma tinata hay rewbe ma tawata ko ne tampi bibbe ma tawata ko ne tampi ala ko hali hala miskineebe allah walla yimbe be neddo donku do nyaamde kanyum hoore mun haara on wa nyamide goddo wata allah waden bakhileebe modi bakhilagal mojjani ey joomun tawata ko 40 sire neddo kuldo allah tawata ko 40 sire seeda ko joomun hebata ko o mo rende aduna fof a famide o wi sifa jeegobo o ko wasilatul arhami kuldo allah ko jokko endam ndeysan sa yi neddo tajo endam on do wona neddo kulo allah sa huli allah tan endam maba dam a jokkan dam yo jokke dum ko yamirango allah e hore mum iyo a famide wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham
inna allaha kana alaykum raqiban allah wi ene tombo on to bangi en dam do hono badir don hono hono guldir don en dameje modon hono badirano da e bande en en dama hankadin gile bamma en nenema en babirabe ma tokosbe ha joni ha bibbe ma en bibbe min en bibbe mawna en hankadin en damne hewi kawirabe ma foko en damma jaa donc neddo so woni kulowo allah tan ayya a tawan en dam makko ne mawni do makko do o fijirta dum woni gedel jeego bengel gedel jeedida bengel ko wa rahmatad du'afa'i on on woni sifa jeedida bo tawata ko mo yurmo yumbe lobbe hankadi miskinebe naati e yetimebe naati a famide yumbe be ganda hore ma cellani en ben fo hankadi nam naati hankadi kanko kay ko neddo jurmo todo tan neddo lodo fof kala mo buri dole mo hattanani tawata ko mo jurum makko ene hucce on don woni ko wete kulol ala timugol yo allah wadana en dum jeetata bo dum woni hono jikku jeetata bo e sifa jeetata bo tawetedo hulbe allah be o wi ko wa qillatul mu'tati lin nisa'i jomun tawataake ene famdi tuuye mudum eto bangge sahawato bangge gondigu jomun tawata kanyum tuuye mudum burtani don ha burti haqqi allah sen yebi nelaado sallallahu alaihi wasallam ko kanko woni nelaado meden kono nelaado ne resi rewbe mo jibini donc en gandi resde ko hunde mojjere ha may kono fakide e tuyaaji to bangi rewbe en addana neddo natoyde e haram ko dum jidden halde ha jomun wawa hatude e rewbe munde ko dum don woni famdi gongol jati sen usman a fami halaka jati dum woni famdi dum woni jomun ne famdi tuya e to rewbe nde wonno jomun haadi tan ko e rewbe mumbe dum woni allah hore mum ko non wi qur'an han ande allah ne haale qur'an o wi so wona tan suddibe mabbe be don be katti kambe be burata don be ndiwata e suddibe mabbe be illa la ala zawjin aw ma malakata imanu wala don hankadi o rabbi dinima dum woni tuya makko burtani nde wonno mo tuyo mun burti hen o on resan rewbe nayo kadi ha hande yalta bowal ene wado gede bonde e rewbe janani yankobe e bombi goddi e sukabe rewbe wobbe andi o im o wawiyede ko iman billahi managal makko neddo wawide timmi wala neddo wawide yentina jinowo e hulbe allah wata allah waden jino a famide o wi ha joni sifa jena yabo o ko wa bazlul ma'rufi jomun tawata ko ko moddi tan gollata caro moƴere kanko ko ciaktowo moƴere jam sa wondi e makko tan hayso ñalawma goto hayso ɗannudima a andan wonde ko ciaktowo moƴere jomun wonata ko neɗɗo laaɓɗo reedu so yima aɗa waɗa ko boni o wattete e lawol o wima ɗum ɗo moƴƴani so yima aɗa waɗa ko moƴƴi kadi o watte encouragé e golle moƴƴe ɗe ɗum ɗo de ko gonɗa e mum ko ceerno ne moƴƴi hankadi kanko kay ko ciaktowo moƴƴere tan o walluma andi ɗum ɗo yo allah waɗɗen ɗum ɗiɗo jikkuji a fami de o wi hono sifa sappo ɓo o maale kulol allah sifa sappo ɓo o ko wa husnul khuluqi jomum jokkoto ko jikku moƴƴo ɗo noon hankadi nam gueɗɗe fof moƴƴi moɓima kadi e nder ɗo wa husnul khuluq jomum jokkoto ko jikku laaɓɗo sa wondi e joom jikku moƴƴo tan a weltoto nde wonno jomum toñatama jomum waɗata ko mettuma jomum so wondi e ma an hoorema andan oɗo mo gondumi o oɗo de ko neɗɗo laaɓɗo ko joom jikku moƴƴo ɗum woni neɗɗo yo moƴƴin jikku mum hakkunde ma e yumɓe kadi moƴƴina jikkude jikkuma hakkunde ma e allah ay kulol allah ngol ko ɗoɗo gueɗe moɓoto e nder hen moƴƴugol jikku hakkunde ma e allah ɗum ko dendangal kala ko allah yamiri ya waɗa ya waɗanmo kanko taw ɗum ɗon timmi ha laaɓi aɗa waɗa ɗum ɗon fodde bawɗe ma kala ko wi ya hulwata waɗ tawa aɗa acci ɗum ɗon kadi fodde bawɗe ma hakkunde ma e yimɓe ɓe kadi tawa aɗa jikkudiri e mabɓe jikkuji moƴƴi ɗum woni a wona bonɗo ɗemgal neɗɗo a timmini haqqeji yimɓe sa wondi neɗɗo tan jomum andan ka tedduɗo ɗum woni jikku moƴƴo ɗum woni gueɗel sappo ɓengel gueɗel sappo e go e ɓengel
dum woni sifa sappo e goobo o wi ko si'atul hilmi joomun tawata kene wonde muñal jaadigal ko neddo mo gannada hore ma sa fergitima makko mo yafoma yow gede den tidi de charo han sa wonde makko don a andan karide ko muñowo nde wonno kala ko pergitida e makko ay bani adama timmani kala neddo mo gonduda e aduna he a fergitto e joomun hay jinnaabe mabbe gonduda galle goto be be pergito e ma ade fergito e mabbe jom suudu ma gonduda suudu woturu ñane wotere ma dan ko badda mettamo kono ko mawo muña o yafoma wala dan ko wadi mettuma ande muña jafodaamo ko neddo kewdo muñal ay nela do dido sifaji fof ko sifaji nela do sallallahu alaihi wasallam dum woni mballitoda muñal no feewi e der gondigu hakkude ma yimbe tawde biida ali di yantude hulbe Allah be be sayyidina ali halibe dum don hebota ko gaga muñal gedel sappo dido bengel ko wattiba'ul ilmi fi ma yuqarribuhum ila Allah azza wa jalla ma ndewindo da e gandal ngal ene yettinma Allah dum ko wajibi sahibi de gede sappo e goode fof ngil do gedel a weddima ladde a wonda ko no Allah andirte a wonda ko no Allah rewrete a wonda ko no Allah hebirte ay wa ha jonde an jaccan seeda de wonno Allah wi qur'ana ko inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama neddo ma ganda Allah de baba hulde mom qabla an ta'buduni donc nokkuji di Allah andetedi wajibi jeeda e majji ko wayno nokkuji wajuji e nokkuji ziyaraji e nokkuji qur'ana jangete e ko nande dum e ko nande dum annene bele toujours e dido nokkuji ala wawa nokkude hen kulul Allah nokketengol gol batta e ko jogino da ko gandal Allah andirtengal ade nokka dum e juude serembe be gile e to bamoyde darsuji en wala hettade wajuji en e ko nande dum ala kulli halin ma ganda kam hono Allah rewrete dum woni o wi ko ene fota ballindema Allah ko wajibu ma ganda dum tawde biira ka kuldo Allah dum wado wi tubalahum wa husna ma'abin o wi halabe do joni be timminbe dido jikkuji kalden do di bela wodani ben dum woni dubalahum bela wodani be do wa husna ma'abin kanyum e ruttorde moddere battane modde yo Allah wadana dum o wi duba onon ko lekki shagaratun fil janna asluha fi dari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam o wi dum don ko ya andu ko hunde ko lekki lekki gi ko to aljanna to woni o wi fobre lekki gi woni ko e der galle nelado muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dum wadi ay deda gedo so timmitam charosma a heban ko wiete halawatul ibada dakamme ene e dewal Allah so kulul Allah timmitam dakamme kebetode e dewal Allah ngal o neddo o hebad dum dum wadi Usman bin Affan kanko no haali Usman bin Affan radiyallahu anhu o wi wajjatu halawatul ibadati fi arba'ati ashiya'in mi hebi dakamme dewal Allah e nokkuji nay dakamme dewal Allah andi joni wobbe sonon beri jam beda dewal Allah beda dakamme Cheikh Ousmane dewal Allah dakamme mun sahibi buri dakamme hunde fof nandani hay hunde mbelamma so neddo yettima don hankadin a yanti waliyabe Allah waliyabe be ko hebbe dakamme belal Allah de wonno on don dakamme hankadin sahibi mu ala fo dakamme powotodo e dow dakamme on don andi yimbe ne gidi kalis kono a tawan kambe waliyabe Allah be sa hebbini suudu ha hebi kalisa hokkibe tawata ko kaliso tawdunobe ko e dakamme dewal Allah ngal dum ne hejabe sa addi mobilaji ha hebi hokkibe addantabe faytude Allah nde wonno mobilaji di tawi don dakamme dewal Allah ngal dum ne hejabe dum wadi mo ala dakamme dewal Allah ngal o so hebi dakamme goddo tan o accan ko Allah ko dum wadi wobbe kadi so so kewi dole tan kebi hunde moddere tan ha hewi tan ayan jomun yejjita ko Allah ko kono waliyabe Allah be pli jomun ne heba dakammeji aduna di ene beyda dum to Allah yo Allah wadan en dum
o wi ko nokku jinay o wi gadne ngel fi ada ifara idillah e tottude farillaaji Allah dakamme kulol Allah dakamme mana dewal Allah gadnel mum fo heboto ko e tottude farillaaji ko wayno juluuji ko wayno korka en ko wayno hijjore en ko wayno asakal en ko wayno sakagul en ko wayno hankadi e ko nande dum gede tan de ganda hore ma ko farilla don toppitido nangudo e farillaaji mum no hanirini odo o mo rewi e lawul dakamme maana halawatul ibada dakamme gondo e dewal Allah dimmengel o wi ko figitina bi maharimillah ma jomun wona neddo gudditido dendangal kala kadoje Allah kala ko Allah harmini o yelti dum halabi sadidi hebde dakamme dewal Allah a accat kala ko Allah harmini ko wayno jina en fenande en guika en jamfa en namba hankade o nende dum fa yaltina halaba bela ade heba dakamme dewal Allah o wi gedel tata ba baraji to Allah wana ha o wiye ha o mante ala o mo wadira dum li wajhillah mo yamira ko moji taw ko li wajhillah dum woni gedel tata bengel gedel nay bengel o mo hada ko boni taw dum don ne kade o wadirta dum ko sabbe Allah ay so yima ada wada bonan tan o ittuma e bonande he dum new ittirta men hay hunde so wana sabbe Allah ittiqa ghadabillah mbela mo ittuma an e horema ittikera Allah mo ittuma e gede de ne metta Allah o mo nannuma e gede weliyo Allah de o wadira dum kadi sabbe Allah de do gede ne kalde timme neddo a heban halawatul ibada dum woni dakamme dewal Allah sen Ousmane yalla newnan en dum yo Allah hokken dum kadi e njejjita waktu men o jofi eden calmina charno meden dum woni e qaid meden as-sayyid sharif Ousmane madani haydara eden calmina kadi dendangal kala ndarowe en e odo sanga joni kala ndarowe en e saktirde sirifulahe eden calmina be kambe fof dendangal halobe pularbe e dendangal kala nanow pular dum non ko almudel modon e musiddo modon e bingel modon dum woni Ibrahima Demba Niang burdo andirede Mamma Sall o kaydo do tambawaten haddude e modon nen biya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu nen calmina cerno men cerno Ibrahima Niang e wasijaji ko ngudi naftoji naftortoden di ko halen en di joni en nyaako Allah yo Allah newnan en hebde de gede fuf male kalaade do de yo Allah newnan en hebde de male ha Allah watte en yimbe hulobe Allah be ne calminamo min du'ano mum ne nyaagimo du'awo min jijitan on onon ne daroobe Sherif La TV ha tengti en daroobe emission biyetedo Dinebaro waktu ju fo en der Mali e ciagal mum ne nyaagi on Allah hollu en jonne godde wata jijite min e du'anaade min nane min du'ano on yo Allah hollu en jonne wonde so Allah jabi wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.